Allah tagu fofo naal enen mo ben ton nda buru defo en buru efo jon non ko daade no sendire do ko lutti wona bane be kono dan dino nga yeggiti de mari place to kono andi imamu no to imam fama Allahu akbar accu ta wowlirno et puis imam on feewa imam on feewa cerno yodo yalla accu ta jaɓuɗi ɗo e tatto naɗana ma ka haala ɗo min nden ñande mi hino mo yalta ka suudu tawi ceerno ibrahima ɗa ɓengu makko ala ɗo mi imam suudu o yalta laƴƴa guite ndaara so tawi goɗɗo ala ɗon o dogoyi o naatuno wallahi taala ɗum ɗon ko an tun yi ɗum ɗon ko an tun wawata darde min komi seeda malaikaji ɗin ko seeda ko an tun wawata hiide ɗum ɗon ko an tun wawata darde min haysimi imamu tigi ene probléme ala joni accu mi haalanama ɗogol e jumarore ɗo nam mbowlana e imamu fi mboɗɗi a selay fi mbuuɗi waaju bayanamo jowa on waɗude kutuba on ɓay mi anda sa faami voilà kutuba koye hoore ɗi muraduji jiɓuruji wonɗi feɓɓide ko men ɗo wowlete fimi wallahi ceerno ɗum ko haqiqa noon ɗum ɗon haqiqa noon he ɗum ɗon ko be ɗum ɗon waɗa let ɗum no duwa sabu no jama noon hande jiiɓi jaɓannike jiiɓi jaɓannike komi yahayno ko julirde mi hiɗi goɗɗum subhanallahi tawi darota ko wowlota ko accumi ɓeytanama ɗon ko wallahi neñanne futuro meɗen julde ka juulinde mawde ɗa ka yaasi kon jiw ngaladji gaadiru ko ɗon kom bonni men salli ko sa hiwno ko watti wallahi no metti sifagol julɗo wattata kono kom fotta so waɗini minuma aya fofo tawi mo watti wallahi haɗi o wattaki o waɗani tun hiya gaɗa peti andi kon komi haalanma kon ko be waɗen ɗum ko ma waɗen voilà wallahi ko ma waɗen ɓe baɗɗe ɗo tigi tigi on ko be gere haray kutubaji ɗi fof koye hoore fiiɗi piiji ɗo waɗata ko gonga ma waɗen ko ɗum joni noon konno noon fi mboɗi ni par ce que mi faalama wawi probléme ala joni allah walli ko an woni imamu ara ɗon ko mi woni ɗimmo on ka a hikkanto en ɗon joni komi faala ɓay tigi tigi on ko noon allah andi ka sendugol kono ɓurda noon joni ma hetto en mbuuɗi ɗin e juuɗo e jooɗo imam mamadou joni aren taw naren ɗo paalji ɗin an 2 millions 500 min 2 millions 500 joni ɗiya 2 millions ji kamɓe luttuɓe ɓe senda e toon probléme ala kono maɗo ɓe nguureji joni siday tun a hendike mi senday yolo yala andi ko enen woni ɗo wallahi taala ɗin noon ɗandi enen ɗo so allah jaaɓi ko allah wonnindini en yalla ɓeydu wallahi taala andi fi andi nduɗo woni ɗum haɗe ñande no gattanno ɗo yolo yala kadi ɗo kuya wallahi hanki non lan hoyno goɗɗo haɗinda siko gon bébé on hanki ngoyɗa ko tam ko koyɗa ande hande noon de hoore ma no ɗuma ni go est ce que yata quoi fola
Adua makuafa adego. Sile fi kwa fagoni ni nan. Ki habbo tenta rundo wala ne ngam gena ma. Ni buri te za ta lan sikka harta. Ki ande tiki dandi ko mami ala dundo sinyala ala mo ya. Be Be andare na la baso pido ta. Ui! ba vi kuno yalti Be ala gaka. Alla wata be arduga hande nyanda na foye be wontirto. Wo be yadi julete. Be yaw to be julo ya be yandi. Mo go da bani no be pus so fi yo be yaw. Ami lan. Be wai no ye be won to yandi. Ena te ka jobi. Imbe be joni wona se en ye ka su. Abwalu awala ko da no mo na ma boku mai. Ati mo di mai. Awo ta wa mi na ma ro kare su go so se na mai ka su. Wa mo ni reso di dengo ne bana. Ni la ti ko. Joro baba joro. Matematik ni mi achifa amdo fu. Awa kutuba mo mati. Sala nde epita doko mezi dongo no denje tude. Parce que matematik nani tu. Bodi. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fes. Ene. Comment? Oh, kwado yemi revise matematik. Do andi no sati amai. Uya mele wale ni ko mezi. Révision mathématique kan dawali ore gada ko bima ko Mezi ro me wono jettugo andi matematik be tracé triangle rectangulaire. He wadi dun ni tamiya samponia moti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. He tamitero on halka lan salligi huda do Babe. Oye ko revision. Ko revision wa. malaika hudima anno ngasi minangi ma Babe ko revision. Revision wa. komboni paju kasudu Babe Allez. ko revision wa. la ilaha illallah ay damanen faqadi annin ko mburi langradi min kadi mi wattu dabbugo sifare ɗo nani he momon ko ngoni waɗi wallahi ko waɗi aya waɗi yamto ɗi gokkiri wallahi innaha lillahi wa inna ilayhi rajiuna dari lajike gasi lajike ay nokkagol ar sa nokkani ngo jikiroɗam hara nokkani ngo jikiroɗam ndeɗa sa lebande maɗe de waɗɗa o welatammi gon ande a tigini mafeji ɗi fof ni kam fof ɓuratala e walanade aw mawla hoore ha bala kenkeje de luutodira andi ɗum ɗam mi andino ko ɗum ɗo welton ko ɗum waɗi min kay ko ɗum mi waɗi ko ɗum min ila ko ñande mino ma nde ha mi yaltitimami jombuma hakkude allah taw lamo ɓerdade no waali mawɗo ane ay ka aduna ɗo o a jombi jiwum ceccum ɗaɗa kinum ma no morori a wiya cri dawni awde allah da labasimi ala maña wolande fof ma wiye ko ɗuɗere haala gonga portoɓe beaucoup de paroles c'est des balles perdues fi programme hay kaw ma en yotti ayo ko fi ko wala no fam yow famodir ben famodir fami ko wala ma ko ka yo andi dadna do andi si mawro jombi ko jiwo foti ɓura ɗum kadi ami andaji yo hey o jikana waya fes min ko wonno bobo ko wima ko woɓɓe yoɓayno bira mbuɗi fitu darugol lake komi laɓan ɓe nandi e mum ane salamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah wa barakatuh chef de quartier nam
on jarama de jarama no marsude wanna mo julere men on wala wajo dide ko imam chef de quartier Naam. la ñewti ko mondo Allah taw ko jam. Allah man chef de quartier Naam. min imam hakku nangi Allah hande la yidi ko ni ko saare men do ko ye no metti sifade fi Subhanallah. Allah wadi ko ka chef de quartier Naam. min ko mi imamu ko sonnaje man tay do mi halata bawo makko ko yeso makko mi hala Naam. sadi hunduko wankon no soki ida faltade parce que no wodi joni menen imamu ben ko men wajoto ko jama on ala jentade men e sibe ronku men famude ko sibe ala men jentade sibe ronku men famude No woni. Wana honu chef de quartier woto haw jani acce mi ara naw ko hande ko fiibe sonnaɓe men fewndi ɓe ko saare ɗo ɓe ɓuri makiti ñagara heɗa famude hakkunde Allah taw lawmi do famudo min tigir fi be juuɗe hande la nila ma binde woɓɓe ayye ɓe ɓorni mini o hatta koye ɗo hara pousse ɗen fof ko ɓuuɗi a famata ko selli ɗumani hara style o ala e nder programme chef de quartier o wiyono kelɗi wallahi chef de quartier wowlo kadi yono yaala wallahi no keɗal joom ana ala toon ana ala ga imam ana ala toon ana ala ga ana ala toon jaɗama de ana ala ga Allah chef de quartier ani no han wadde Allah wala wadde Allah wala mono no e mo yiyo no tuwaje ande wono do yiyo ko yiwo do laba Allah tabro laba chef de quartier mimi o laaki beydi chef de quartier hala koye saɓɓuli gaɓete o ko non woni fewa o ani konto mi fotte o ko ya mo nyami sadaka be hokki mo buriyede be pusude be natta wallahi o fewa na dum na hersingol men no be biya ko ko chef de quartier on le gani way kona kirini ono fidu ajira jo mono labade andi mi wiya rewna Allah walle ka ha dum don no hewta hundo ko mako gonga mo danande ni hewta hundo ko mako ma wondira e kamilu mi ratto ma o quartier on di sari ala mimi wi tunno on di sari ado jullere ko fiima wonde wajade ko dum tawno hila wajo do ko dum woni haalande chef de quartier do min mi haaluno minni wallahi be mo be hande be fewa min do fewi jeno de galasi an ka seede ka mi nami seede ma de passé jeno de galasi min enen yide ngawete joni ka suuna be fewa ka be fewa kono woni enen yiden andi ka juulide do se yehi enen ko jangugol deftere nen se ɗiwi ɗon mayin ka suudu waajo ɗen koye pay ko janneme Qur'an enen ko ɗum annduɗen enen ko non wolo wonda wi nebal ko mi feƴi jusu ammon kono noon mi filtunomo mi firimo ayo o no ɓoyli ɓurko o mo fettiɗa ɗo ko a won mi waaji ko ono on mi waajade par ce que min on nani mi inni joni sarde ko yimɓe ɗi on heydade ko miilaɗo e heygade andi wona koye jiwoy koye arduda yo programme mum ɗo mona ɓe wonɓe wattade wona sexy o hattay koye ɗo ɗum ngala garanti hande mi yottoma haala wota pet sa yi gosorlu e nder sac debbo kañum e fat ko ala garanti imo wewa satande nde ala joom ardu ma piɗo ƴetta no kuto haɓa woni ko da chef de quartier joɓɓengu mo a ɓoran ndiyam mi yara eyyi ndiyam ala kan kono courant ala ɗandi foraji ɗi fof ko courant ala ko yare to o tigi tigi on si on wi mo ɓoyni ɓe mi wowla seeɗa joni mi jentima min milan hooli o suka o ko ɓuuri mo fewde o ko saseni wallahi taala eyo sanu e fof eɗen gandi ɗum wo ko ɓuruma ɓoynade wo ko saseri o nen noon an wonnoga toñina wallahi taala anen ɗo ɗiɗo ɗen fota tek an ala ko haala ene hotto ko ɓoyni ko ɗaare hotto ɓoyni ya siyorema subhanallah galare poɓore no daro e hayla goɗɗo famena ko kadi waɗa ene wonno programme on ɗum mi arde voilà min ko fi mbuɗɗingo min addi lando chef de quartier onon e imam koyo darno sendirendi par ce que minen ka suudu wallahi hay fa
ala no sendiren ko parce que ko shagiru jiddan ka ko amoran jidda woni ko mum ko amoran jiddan non joni wonga makko hunde fof ala ko ala hakke famude falti en buɗɗi ko hendoyto voilà hendoyto kono haray noon kadi kala ko heɓuɗon siko 100 francs heɓuɗa oɗo heɓi 100 francs wona yon dullan allah e ko ɗum ɗon arsike mon woni e mum accu hakke to gami gaynama yodde hay ka ɗum ɗo woto tan dullan ay ha ko tagay ɗo tagaji sanaɗo woni alors oui mebi 100 francs mebi 100 ouais, francs monsieur le préfet oui vous allez bien ça va ah ok c'est pour notre affaire ko ɗum ko be ok Lorenio be wundugo ok y a pas de problème je viens là-bas tout de suite bebe ko bebe préfet no dila e feewa wallahi taala imam an fe dut kono gasi mais feewa prosda koy appel ma mimmi no windi bebe mimmi na bebe windi ɗo de bebe windaki ɗo si bebe no windi ɗo mi fuɗɗite basiñide bebe windaki nder ɗo bebe Africa 3 Cinéma, faire du cinéma votre passion. Abonnez-vous et laissez votre commentaire.